nder Touba mo wonno ko wiyete hono wiyete mo fuɗɗino kañe hoore makko turogol ladde alors ko ɗum addi minen hannde ha min turo ledde de min gaddi ɗo hannde ko 600 ledde min gaddi e nder Yang e mina andi ɗum fof ko par ce que député Ndeye Guissé e Fall aussi Pape Seyni kamɓe darima hen ɓe darima hen ha hannde min mbawi wiide hannde ministre de l' environnement Daouda Ngom minen mbawi wiide directeur des eaux et forêts minen fof mi dari hen ha ɗum wawi wonde hannde alors e dow 600 ledde min gaddi hannde ɗe fof mine wawi fuye fof turama pourquoi parce que mamin daro e dow hono wiyete turgol ledde emin gacca kala nuccugol ladde par ce que nuccugol ladde moƴƴani par ce que hannde si ladde nde nuccama minen mbawi wiide hono wiyete jawdi ndi keɓta ko ñaami te jawdiji kala si heɓani ko ñaami alors leggal e hoore mum si darima ko wiyete bois e nder leggal ngal a tawaten ko wiyete carbone on carbone noon leggal ngal si darima ko ma foofa si foofi ko ɗum wiyete photosynthèse ndew fofogol leggal ngal hono wiyete waɗat capté ko wiyete CO2 gaz carbonique ko ɗum watta capté après mo ɗum transformé leggal jorgal alors on jamanu mo gandanta ko leggal ngal watta on den ligguey en même temps leggal ngal hokkumina oxygène e ko ɗum neɗɗo fofata si fofani oxygène ko mayat ɗum hollorma vraiment leggal jogui nafoore heegama donc leggal ngal hokkuma ko ñaami ko vraiment ko ñamta donc si tawi kala hono wiyete leydi ndi joguirima yakkude leggal ngal aussi dartu e nder daƴƴe ɗi ha fewna leydi ndi ha gandanta kala garowo awoɗo hono wiyete ko wiyete suuna en ni suuna ka vraiment waɗa wonde nafoore makko